alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah rabbil alamin. Yeɓiyankoɓe Nage TV, yeɓiyankoɓe Douce Thierno, o mbiyama assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. E waɗa men ñalawma talata en hawre e mawlude nabi sallllahu alayhi wa sallam. En hawre nogas e joyyi lewru men août woni jukko hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e jeegom ɗo e wuuro Tottobo Madina Gounass sara juma mo kaka Madina Gounass eɗen kuccodire galle ceerno men halifa men ceerno Diama Tidiani Ba halifa tedduɗo Madina Gounass. Alhamdulillah rabbil alamin. Yeɓiyankoɓe Nage TV on beltanama sanne Allah hokkien kadi tawtirede kadi oɗo mawlud nabi sallllahu alayhi wa sallam. Yorken ga tawtirede mawludaji kewɗi lemtinde wondude jaam e cellal e kisal ɓurane ɓamta artugal yajande jurnal gurdam ceerno meɗen enagal seeɗa mi diɓe kala e jinnamen enen kala gurten hen eɗen jinnagal yeɓiyankoɓe Nage TV ha e heeɗiyankoɓe ha e weltottoɓe ɗum kala ha e bandiraɓe heddiɓe kala Allah nawnata yajande e laabi kewɗi kadi machallah. Ko weltare no fewi oɗo subaka moƴƴo malaɗo oɗo soma kalten wirdu o gasi koye duwaw wirdu he wona ceerno Cheikh Oumar Kelly salli jama mawɗo gadano on woni duwade oɗo saaha. Eɗen gandi dakamo Amérique non eɗen gandi so Allah lamɗo jaaɓi ko le 4 septembre e 5 septembre e 6 septembre garoɗo dogori jooɗede so Allah lamɗo jaaɓi. Non eɗen gandi Dakar o fuɗɗi ko 2006 Dakar Amérique o fuɗɗi tan fuɗɗi wadde Dakar o noon mo ganduɗa ko ceerno Racine Dia e yamrode ceerno on addi fuɗɗi wadde Dakar o toon to Amérique 2007 Allah newni ceerno men halifa men ceerno Diama Tidiani Ba halifa tedduɗo Madina Gounass kanko hoore makko yeehi Amérique o waɗi Dakar o 2007. 2008 ko nden ceerno men ceerno Ibn Oumar ceerno fuɗɗi wadde Dakar o ndeno fuɗɗi arde toon to Amérique waɗi Dakar o 2008 e yamrode ceerno. 2009 ko ceerno men ceerno Jalaluddin waɗi Dakar o 2009. Gila nden fawde joni noon hankkadi ko ceerno Ibn Oumar ceerno kala ɗo heeɓani yaade noon o woda ɗo lomtine sukaɓe seeɗan ɓe kala ɗo heeɓani yaade taw ceerno Ibn Oumar ceerno o lomtina sukaɓe seeɗan ɓe. eɗen gandi kadi saaha Covid 19 o kadi nden saga Dakar waɗani toon to Amérique ɓe jokkodiri ɓe ganduɗa ko secrétaire général Dakar o hono ganduɗa ko Ibrahima Diallo holli hen ko heewi kono kadi ceerno Adama Sy machallah mo ganduɗa ko toon to Amérique to jooɗi jallagal Nasrullah e Madina Gounass kañumne kadi haalni en no yarni guila 2006 gajiɗo wadde o 2007 2008 foof machallah kanko ceerno Adama Sy o artini hen. Kono kadi musidɗo men wiye mo ganduɗa ko ceerno Daha Ba machallah onne kadi arti hen no ceerno Adama haalirni kanko ko noon haaliri machallah. Eɗen gandi hikka o so Allah lamɗo jaaɓi Dakar o ceerno Ibn Oumar Sy okkiri en gandu heɓata yaade Dakar o hikka toon to Amérique wadde o lomtini ko ceerno Siraji mo ceerno Bassirou Thiam ceerno Ahmadou Bayel ceerno e ceerno Mamoudou Déme toon to Kaffrine hikka so Allah jaaɓi ko ɓeeɗo jogoɗo lomtade Dakar o so Allah jaaɓi toon to Amérique. eɗen gandi ko le 2 dow dartondu ɓe jettoto toon to Amérique ɓe pofta le 3 le 4 le 5 et le 6 ɓe natane Dakar o so Allah lamɗo jaaɓi. eɗen gandi Dakar ɗiɗi e nder Sénégal ga Dakar mawɗo ga ko aset hirdete nden Dakar hirdete ga kono toon to Amérique to ha Europe ɓuuren heeɗo ko aljuma ɓe kindata ɓe nata Dakar o saabu teskede ko golleji janane ɓe jogui toon ko laamu janani wadde noon on saaha beele so mum naati aljuma o aset ko weekend dimanche ko weekend sa ko dimanche walla altine alhamdulillahi rabbil alamin kode sifori ko ni wayi en jetti bandiraɓe kadi jarniɓe non jenton derto mbiɗa kadi ƴetten no foti foof wudira wasifa nde eɗen jetta eɗen jarna dennangal kurɗe kala eɗen jarna eɗen jettaɓe hano hannirta ni ɗon kadi eɗen jetta eɗen jarna ɗon ɗo wuro men Boyinaji ceerno Ahmadou Boyinaji eɗen gandi qissa mo wonno ceerno Saydou kanko ceerno Ahmadou Boyinaji e dennangal ɓesgu makko kala e dennangal ko tawete e nder Boyinaji kamɓe kala ɓe jettama ɓe jarnama eɓe jewindi ko watte ko e dow diɗɗo so ceerno alhamdulillah rabbil alamin.
jam inɗe en machallah. alhamdulillah rabbil alamin machallah. Yeɓen koɓe Naga TV beltanama sanne machallah. O sa duwa wirdo gasi koye joom inɗe en wona machallah. alhamdulillah rabbil alamin. Ha joni ceerno Sadou Souleymane taw to Guinée rawda ceerno men mawɗo radiallahu taala anhu machallah. alhamdulillah rabbil alamin. Taji mo Seydou jiiɗo aduna hitaɓe ujunere e temedde jeenayyi 1900 toon to Cikkitte. alhamdulillah rabbil alamin. ene gandi 1918 to Guidiologne machallah. janggi ɗon rewi Thilogne machallah. duuɓi jeenayyi walla jeetati mo janggi ɗon haw gayni ko jangguete kala o faati toon to hoore fonde waɗi toon galle o si woyntu machallah. waddi ɗo mo jangguina 1927 immi toon yaade Kolda jokkode tan ƴenɗam machallah. 1936 o Sinthiou wuuro Tittungo Madina Gounass. alhamdulillah rabbil alamin kanko ceerno men mawɗo. 1942 o sosi Dakaw Madina Gounass. alhamdulillah rabbil alamin. 1940 o aafi kaɗo Juma ka gonɗen o sa wonno ko huuɗo. 1955 watta Sengue. 1970 watta ɗiɗo mbaadi oɗo gonɗen karo e Kokiyas machallah. urte joomi ko tan ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeetati 1980 urte joomi ko kanko ceerno men mawɗo machallah. duuɓi capanɗe jeetati o wuuri machallah. eɗen gandi ceerno men Cheikh Nama Tidiane kañumne ko duuɓi capanɗe jeetati wuuri machallah. alhamdulillah rabbil alamin. yen jen ɓadirtoyɗen machallah.
الحمد لله رب العالمين ما شاء الله جورام تيرن نور رضي الله تعالى عنه. الحمد لله رب العالمين ما شاء الله den dangal yalti jamaka ngam arti wadde duso Ceerno kadi ko Ceerno Ibrahima Ceerno alhamdulillah miɗen jetta bandiraɓe heewɓe holliroɓe en ene jeeba duuso ngo en jogui hen weltade en jogui hen coftal en jogui hen ɓeydare eɗen jettaɓe no feewi eɗen jettaɓe eɗen jarnaɓe no feewi no feewi no feewi ene jaa hen ono jinnaɓe ɓe ganduɗa ko Cheikh Mamoudou Sow
ceerno Mamadou Sow goto e salleji jama sifaw machallah jettamo no fewi kala sam hollen mo rewi nde ko watte ko ceerno Mamadou Sow ɓurandirede Mamadou Hawa no leegal sifaw ɗo machallah dewndide ko watte ko kol tan weltare no fewi ɗumbuji makko kadi machallah kala sa jetta en alhamdulillah min darnide jama sifa o darnide jama sifa o no fewi no fewi no fewi kam Mamadou Hawa machallah ko salleji he jeeya ko ten ko tiiɗi kono kadi kandi min daari enen juulo ko siftina téléphone ngaji ɗi yimɓe sifta téléphone ngaji ɗi ɗum hannde jamaji kewɗi hannde so wi min natne julde wiyama allahu akbar tan e téléphone ngaji dillata o téléphone tumba o téléphone ɗamba o téléphone sertira est ce que noon omo siftina kala saha téléphone ngaji kadi guinden ussi e nder jama sifaw ɗo machallah jarama no fewi amin ya rabbal alamin amin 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 machallah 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 jiben koɓe Nangue TV on beltanama sanne no mbiɗen ni Daka Amérique o ko joɗoro ko le 4 et le 5 et le 6 machallah ɗene jotto hikka inchallah mola 4 septembre 5 septembre 6 septembre inchallah enen Daka fuɗɗi ko 2006 adi waɗɗema ko ceerno Racine Dia toon to Amérique yambar ceerno 2007 ceerno min haalti men hannde o Ceerno Tidiane Ba Horum yehi Amérique waɗi Daka o 2008 ceerno Ibou Oumar ceerno oɗo waɗi Daka o 2008 alhamdulillah alamin machallah 2009 ceerno Djilal Dine oɗo waɗi Daka o 2009 alhamdulillah no guilden noon nga kala Daka o yonti so ceerno Ibou Oumar Sène yahani tan lomtini goto e sukaɓe seerenɓe alhamdulillah alamin hikko noon kanko fonno yaade ko noon heɓata yaade hikka o lomtini ceerno Amadou Bayero ceerno ceerno Siraji no ceerno Sirou Thiam e ceerno Mamadou Demba Kaffrine hikka ko ɓeeɗo o lomtini Daka Amérique hikka o sallahu lam ɗo jaaɓi e cammini mo ganduɗa ko secrétaire général Daka o Ibrahima Diallo machallah non tigui ceerno Adama Sy machallah toon to Amérique en jetti ɓe jaadum no fewi noon kadi danno Ɗaha Ba machallah toon to Amérique eɗen jettaɓe no fewi woɓɓe hen ko tiiɗi woɓɓe hen golle mantiniɗe alhamdulillah min jettaɓe en jarnaɓe kamɓe kala machallah alhamdulillah alamin noon bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe mbiɗen ni eɗen jetta no fewi musidɗo men jinnaɗo men Mamadou Sow ɓurandirde Mamadou Hawa to legal sifa darnede juma o no fewi on goto sallije jeeya kanko e jinnaɗo ammo ceerno Samba Oumar Lo ɓurandirede Sada Lo on kadi Moutar Ba machallah ko e salliji he jeeya e nder juma sifa o eɗen jettaɓe no fewi eɗen jarnaɓe kono kanko Mamadou Hawa o mo sifta no mbiɗen ni téléphone ngaji ɗi so yimɓe daariɓe enen juula yimɓe cifta téléphone ngaji ɗi téléphone ngaji hannde o téléphone tunga o téléphone ɗamba o téléphone kadi ara serkira noon so juma surtout noon so wiyama Allah ko ɓe natane julde a siga o nen téléphone ngaji ɗi mataw cikkaka nden paada hankkadi o sonata o sonaga te soni hakkillaji keeɗu ko hen jowitto jalta e juulgu ngu noon en jettima en jarnima no fewi no fewi ceerno Hamady Diallo en jettama no fewi noon kadi en jetti kadi mo ganduɗa kadi ko ceerno Bachir ko ceerno Ousmane Thiam gardiɗo juma sifa o e yamno ceerno ceerno Hamadou Siradiane ceerno Abdoulaye Baye kamɓe kala dental kala e jettaɓe jarnama modiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe musidɗo Amadou Samba Lo ɗo teddugo Madina Gounass tinodira nanggodiran yiɗan ɓende ko jeeyanɗa hoorema Allah jarama on jarama